assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe en gari kadi e deftere men sammere jimi nde ceerno men ceerno Hadi Malick Sy mo korkaƴel dande belal ewa en gari hello sappo e ɗiɗaɓo woni sular e pular o wi sular e pular o wi holi on sular biɗo ala ko jangi pular ngakkuɗo mo anda ɗemgal ko ngal no dolar fuyɗo pamaro hakkille hay bobal war hakkilanteɓe noddimo mbimo yo ndar so aɗa yiɗi andude holko jangi pular haɓɓu bagage ma ha tiiɗa paya Dakar ma yi toon ƴiwɓe Europe ena ngari to Ibrahima Sarr addaniɓe Dakar so wona jangude pular no ɓe poti yidde ɗum abada ɓe ngarata retar so ɓi pullo woni sular on andata ko jangi pular pinowo mo darota ko so wona nde yari nuwar gurɗo ceke garbo mawnuɗo kuduwar so a yii on yenno tinno wata jar birtiɗo mo suraki ko on tigi woni sular min Hadi Sy mami abbo pular ha to Qatar mi horkita ɗum e juuɗe Yahuda e Annasar yo Allah ɓamtu ɓamtoɓe pular ha to wona dolar o reena dendagal julɓe kala o hisna ɗum en enar yo jomiraɗo jaabo latifu jabbaru o machallah Hadi Malick Sy gorko mo korkaƴel ñande jeeɗiɗi ɗorugo o hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas caggal jibinel annabi Isa konngol 19 ɗo e bobo Julaso Burkina Faso haal pular en mbi ko majjere humi mbewa e laaci on calminama on jurama on donama e sawtuwol Yusuf Boko mo Madina alheri yo Allah ɓamtu pular ɓamta ɓamtoɓe pular on calminama de on jurama on donama on darɗama duwa